Ville Air. Bismillah somin jaari Chelsea ne wayno ko Chelsea ko joni joni yaro koyde jamiya wallahi amini beldam gorko ma wedu bo seyti nyati komin mo horba gere ko fay ma wondi wi Dawda Moussa Dia bando alisani nyamo rabere makay bando alsan wiye Dawda Dia ayo adilin projet no fore bando ini nyamo champion Dawda Dia ya jul bade ngura ko heeri ayo Dawda Mal Moussa bando Haruna Dia soygi bure jamsi galo kay bure Soga hoɓe riwañaɓe toɓe sokomin kelleji prom demba dogo naata kono waliye wuleña gay no ye gay wulejo Jogi maladu jamta Pallamdo mo tampinani miskinaɓe en reedu Fuuta Dawda Moussa Malal Baydi Moussa a ñammini heegaɓe a holtini holɓe a jajini nanniɓe a inni ɓiɓɓe suhaɓe a humi dawle so tawi neɗɗo no wi ene ñemtina koyngal jalegal so yaadu ɗum cuuri mbatta koyngal magal a montini kuweja towto Allah nanto ma leydi ndi min ndema changement ala aɗa heewi needi aɗa heewi barke aɗa famɗi dille aɗa heewi needi aɗa heewi barke aɗa famɗi seyɗane mbawko noon jaɓaraɓe waɗani nde wonno wiide ene wawi bonani wiide wawa bonani fulɓe mbi soɓe ndetimiramu wuurade ko Allah nde wonno kulli nafsi zaykatil mawti sono ɗum tagama wuɗi sowarama fidal mo meɗ mayde soɓe ndetimiramu barkinani ko nene mum albarka nene ma o muyni belɗam kono albarka bamma o wi o salmini joom wuuro ngo o salmini imamu ratib wuuro ngo o salmini mawɓe ɓe tawiɗoɓe worɓe hen e rewɓe hen ɓe calmini sukaɓe ɓeɓe tawiɗo jaɓiɓe ɓe oyi koɓe rewɓe ɗo tan kono noon joguiɗen hande programme ko duuɗe oɗo programme ko Alsana Masira mo sehil makko wonkoɓe kalduno ɓe mbatti o wi yo rewɗo pour setade koɓe kalduno ko wonde ɗum woni ko ɗum rewnimo ɗo ko Dakar ɓe gonduno haɓe jewdo wimo ko ƴeewete Dakar ko fof ene Fuuta so neɗɗo jaɓi liggade hannde dañal ɓuri wonde ko Fuuta won yimɓotoɓe Dakar ene ɗanno Fuuta ɗum noon mbatten hakkille e Fuuta men adana ɓe paamano kono kanko e hoore makko arti o wi o faami ko keeseer wiyannoomo ko hannde o faati Fuuta o mono liggo ɓe ngari noon ɓe tawiɗo projet o ɓe mbaɗi visité ɓe njii goonga o fuɗɗiima liggaade no moƴƴi kono ko ɗamina ene ara ko ɓuri heewde haa no feewi e ko ɓe jiiɗo ko o faami ɗum o
waɗi ndema o waɗi gaynaka nder hen ɓawo kadi ma ar hen ko ɗum woni calɗi dañal Fouta Fouta ala so wona ɗum sen natti remde en natti awde en natti aynude en mbawata jogade koye men jiggore wawa jogade en alay saago dañen ɗum ɗo ha para ƴeewen jiggore pawen hen sen dañani ɗum jiggore wawa jogade en jaɓɗo ko noon mo jaɓani kadi ma fam ko noon yaari kanko noon o jaɓi o faami kala sukaɓe jiɗɗo darade e banggue ɗiɗo calɗi haɓe pari tardade muɗum hande en garani campagne ma en nattuɗo campagne kaalen campagne kadi ɗo ko salminde a yiide projet o e sembindemo kanko Alassane dow ɓeyɗata jaggude min ɓeyda softude e jaggande heddiɓe ko ɗum addiɓe ɗum noon Alassane Hamasira ɓe mbima a jarama ɓe jarnimama no fewi kadi haɓe mbamma encouragé weeɓaji ko adana ɗo ne muusi kala jiiɗa dañi ha dañi wiya dañi so haalima ɗo rewi ɗo a andan wona e ɓuuɗo joni ɗo ko ligguiɗo e nangue liggoɗangue kanko yoɓanma ɗum ɗo ɗum noon oɗo exemple o yiɗi ko saro e nder commune o e nder département he haɓe paɗa jaabugel e duunde gila suba ɓeɗe dara e nangue ene padiɓe puɗɗima tampude jaafo ɗamɓe winoɓe kaalaɓe Alassane Hamasira lomtimaɓe kamɓe fof sen gatti campagne ma en ƴettu journée spécial pour hoɓɓeɗen kala tiɗo haalde haala nde haaldini tawa e gotta caɗum o salmini on o jaarni on